là, c'est qui? Cite les noms. Cite les noms. Bishop Maï et Yobo. Oui, ils habitent où? Bishop habite là, Maï habite en bas, Yobo habite en bas. Oui. On était 4. Oui, vous êtes venus faire quoi? Ils sont venus pour braquer le boutiquier là. Vous êtes venus pour braquer le boutique là? bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe fulɓe mi salmini moni kala ɗo woni kala eɗo wondiri kala eɗo wondi kala salminama ɗo salminti e welto weytoɗo en garti yewtande e yewtidde e bandiraɓe ɓe ɗum ɗo noon ɗum jiɗɗen yewtude o ko joljole joljole ɗe gandanɗa hoorema ene joli toon to Gabon mo haali Gabon haala ɗanniyankoɓe mo haali Gabon haala fuutankoɓe bandiraɓe ko kewi Gabon hanki ko wona hanki tan ɗum meeɗi kewde ɗum kewi ɗum kewti kono noon waɗi watti wonti belade ne tawno won ko mbaɗata ɗaccireɗa noon tan wayata kone ko mbaɗɗa ko ene moƴƴini kono noon eɗen kaala e fannu goto eɗen kala e fannu goɗɗo koye ɗiɗen fannuji ɗiɗi jiɗen haalde ko ardi eɗen gatta e fannuji he en jittan laɓɓitinde hen holko tagimi wiide ɗum ɗo ene kewa ne kewta en 2017 ɗanniyanke goto biyeteɗo Amadou Ba soɗon tesko tawanoɗo e nder boutique mum wara e nder oɗon tuma nanna e nder frigo keesuji boison e keesuji cuissaji pawa e dow mum ɗum ko gueɗal ɓenni te ko gueɗe tati ɗe kalami ɗe ɗo fof koye nder nokku goto gueɗal gongal keddigal ngal ça ne fait même pas 2 semaines walla 3 semaines on mo gandanɗa hoorema kañum woni Amadou Konté jeeyaɗo toon to jijilon waɗama agressé e nder boutique mum Allah nafri ɗum ko yawi wadde réagir mayani hen e nder oɗon tuma kono noon tampi hen nde tawno so tawi neɗɗo hay sinno laaɓi hoosima e ma tan e nder oɗon tuma eɗen mbawide ko tatanos haala kono ko heddi ko ɓuri ɗum wadde pire ko hanki oɗo mawɗo biyeteɗo Haruna Sidi Sy baraɗo e nder boutique mum baraɗo e nder boutique mum o mawɗo mo gandanɗa hoorema ala ko umminno ɗum e nder galle mum yaade e nder oɗon tuma ko ngam ɗaɓɓidde hunde ha ɓesgu daña ɗo yowi walla ɗo yowiti oɗo jaan won wambinoɓe caggal makko holto ɗacci wambinoɓe caggal makko ɓe e nder oɗon tuma wadde noon wargoji ɗi keewi te ala waɗa heɓe ɗon visé so wona enen Sénégal naɓe surtout aussi ɗo bangagal fulɓe e tawno ɓeɗo ɓe kallon ɓe fof koye fulɓe wiyete wiyoɓe wimi e mbimi e mbimami meɓe joni noon min jinmi andude ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi ɓe hol ko ambassade uji ɗi nafata e nder leyɗele ɗe ɓe goni ɗi holko ɓe nafata ɓe mbete ko wonde e nder galleji addude ɓesguji mumen e nder oɗon tuma eywa wonde e kilimaji domnude otoji joɗɗi jokkodirde toon e laamuji goɗɗi kala ko wawi ummade to faye ɗanniyankoɓe ɓe hatta e mabɓe walla hatta e posuji mabɓe walla hatta e ɓesguji mabɓe ko ɗum woni ko waɗi ɓe toon walla waɗi ɓe toon ko ƴewde hol gurdam ɗam ɓiɓɓe ɗeɓe gummidi e nder leydi wotiri ɓe kalfina ɗumen e nder oɗon tuma gurdata ɗum ko gueɗal yimɓeɓe noon eɓe poti wattude hakkillaji e koye mabɓe ne tawno élection ngaji so yonti tan ɓe ganda to ɗanniyankoɓe koɗi ɓe ganda to ɗanniyankoɓe keedi ɓe ganda caɗele ɗanniyankoɓe e nder oɗon tuma ɓe ngara ɓe guitta peehe e peeje fof ɓe mbiya wonde ɗum ɗo ko peeje e peccorɗe mamin guittu on e caɗele ɗe gonɗon ɗe taw fof ko hendu meru ko fenade tan fentani bandiraɓe enen wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi fof eɗen gandi ɗanniyankoɓe men koɓe nattinta ɗo heɗe e nder leydi men ndi ko e nder oɗon tuma wona kecce ko hunde mawde économique Sénégal koɓe jota hen ko
walla ko ɓe mbaɗata hen ko walla ko ɓe ɓeydata hen ko walla ko ɓe gaddata hen ko eɗen gandi wona hunde tokosere ko hunde mawde wadde noon ɗanniyankoɓe jaaɗo ɗacci famille mum e nder on tuma ala ko nawi ɗum so wona anje koyera on wonko handi ko wona e warede on ko wonko handi ko wona e fiyede on wonko handi ko wona e joofede e nder on tuma ɗanniyankoɓe ko fiiɓe ko ton yoni wonde e nder leydi aɗa suuɗo aɗa kayitaji aɗa waɗa risque tigi rigui ha joni wima ngam yo ɓesgu dañ ko fatini wonde e nder leydi ɗo yimɓe ɗanoto ha goƴam ƴanaba ka nabbe ƴaɓana ka nabbe e nder oɗon tuma eywa tawa an sa fini ko 4 heures 3 heures du matin natata e nder ladde Allah e jeerede ɓe jaara koyɗe ɓe ƴetta tigi rigui ha joni train ji ɓe ƴetta bisuji ɓe ƴetta autoji togosi e nder oɗon tuma so tawi a tardi ene wawi ittede e salaire ma mo joɓeteɗa o bandiraɓe beele ɓeɗo won bawɗo yebdude men wadde noon gouvernement o yo wattu hakkillaji e ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ɓe pawi toon yo ƴeew gurdam ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen won tigiri haji goni ɗanniyanko men wonɓe toon ɓe kono noon toujours nanata tan ko kaari warama ga kaari fiyama ga kaari waɗama refuule ga kaari artirama ga bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hunde nde muusi metti surtout toon to Gabon wonɓe toon ene piye jamma e ñalawma e nder oɗon tuma ene muñi won wonɓe toon ɓe bitigaji men duppa ene muñi wonɓe toon koko loggi ene jiiɗi accude ene donki andude holno gartirta e nder oɗon tuma par ce que so tawi a doganiɗo poɗɗa dogande ɗo so tawi a ari ha ɗon a heɓata hen ko jiɗɗa hebde hen ko sa renaki jomum yiɗata ko hebde ma hunde wona an keɓa e mum hunde holto joɗiniɓe diaspora ɓe goni holto joɗiniɓe toon wonɓe diaspora ɓe holto ɓe goni so tawi noon laamu wiyama laamu kala ɓiɗɗo mum jaltuɗo leydi fayi leydi gondi ene foti waɗede dans les bonnes conditions nde tawno an ɗo laamiɗa ɗo won ummiɗo toon to ɓiɓɓe ma goni to gari ga hen te so gari ga hen ko kañumen ni ha joni gatto itanede gueɗal eɓe gari tawi ɗo hene ɓe ɗum noon vraiment ambassade gonɗo toon to Gabon to yoɓe mbat feere ɓe mbaɗa réagir ɓe mbaɗa foddeji maɓɓe ɓe mbaɗa liggeyaji maɓɓe yoɓe paam so tawi ɗum ɗo ne lutti wonde ɓe mbaɗani liggeyaji maɓɓe yo mbat feere ɓe mbaɗa liggeyaji maɓɓe a faami hunde nde ala wonde ɗum ɗo ko jokkolam walla ɗum ɗo koye famille am so tawi jomum memama ɓe fuɗɗode réagir bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe c'est pas normal gonɗen koye jamanu mo gandanɗa hoorema ko jamanu démocratie haade koye jamanu démocratie gonɗen goto fof ene foti wonde démocrate yimɓe jaada e fannu mo poti yaadude o moni kala ittane tigi rigui fodde mum ha timma eywa amma ɗum ala kala ne fodde ittaka tetere te kala ne fodde dawde tetede sa renaki taw so tawi aɗa joguino fodde janene e nder ɗum sa salini mum fodde mum nde war hoorde wawi yaltude hen ɗum noon minen min beltaki eko kewata Gabon ko bono yoni tan kay ko kewata e nder leydi ndi ko bono yoni ten kay haɗede foddeji mumen e nder leydi ndi e nder ɗuma bono yoni ten kay nokkuji poɗɗi wadde kuɓɓo woni courant bono yoni ten kay nokkuji poɗɗi wadde ndiyam mbaɗata ndiyam e nder oɗon tuma bono yoni ten kay e nokkuji poɗɗi wadde taliji mbaɗaka taliji ha e ko nandi hen bono yoni ten kay e mal gouvernance gonɗo ɗo hen o haala ko noon ko heddi ɗanniyankoɓe ene mbara e nder oɗon tuma jamma e ñalawma jommen no ɗon ene gartire won hen ni donka dañde fartaŋe holne gartiranta ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen goni sankiɓe toon ɓe taw ambassade ɓe goni toon e nder oɗon tuma o ambassade ko nafata mbaɗa ko inde ambassade tan woni toon te ɗeɗon caɗele wona tan e nder Gabon ene filtidiri e nder Afrique ene filtidiri tigui rigui ha joni toon to diaspora to c'est pas normal le trop c'est trop ko heddi ko noon fodde rokketake tettere so tawi a tettani fodde ma a haalani naneɗa a wullani naneɗa e nder tuma kala ko garɗa ka monsieur d' accord sa renaki kala koɓe guitti ɓe pawɗume dow ma ɓenna gonta bangel dimguetegel ɗum noon je suis contre ko ambassade wona e nder leydi ɓiɓɓe leydi ma ene mbare e nder leydi aɗa ndaara a watta réagir je ne suis pas d' accord avec ça e ko heddi ko noon caggal haala wora haala gollo golle yo gollo ngollo haala
aduna o yimɓe ɓe fof koko pini aduna o fof hay goto natti ɗanade hen aduna o hay goto jaɓɓata monede hen e nder on tuma goto kala waɗat fodde mum sa waɗani fodde ma kolleɗa tigui rigui a waɗani fodde ɗum tan woni l' essentiel o ɗum tan woni ɗo ko ɗum ɓuuri ɗo wadde sës ko heddi kono cankiɗo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo malaikaji moƴƴi jaɓɓamo koto yeeso makko findir moto caggal makko findir ko ɗacci yataw ndu o fayi ndu ɓuuri ɗo ummi ga hen yo gueno hannane ɗo worode guiɗo won sehil moon Amadou Koumi on jarama